en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede o duniya. en jetti en jaari khalifa men diine aada kala. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo naasaande 15 colte hitande 2024 ɓataake men faati koye cellal ɓalli. musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe, min calmini on, min juurima on, min duwanima on, min ñaguimmon duwaw. alhamdulillah eɗen mbiya amina e kala saaha ko yettude Allah ha tenti noon hanki yewtere men alarba nde ko yettude Allah no feewi no feewi no feewi ha wona seeɗa. en mbi alhamdulillah ko duwa ko foof en mbi amin. yani men tan ko wallude men guila e dow hooram tawno gurdam moƴƴam ɓuuri bonɗam welnande gurdam mum ɓuuri goɗɗo welnanma. foof anniyaji ɗi tan ko moƴƴere wona haydara, wona base, wona yidditinede, wona yiddandede. so ɗum wonno tawa no gasi, saabu alhamdulillah ko yettude Allah. ɗum noon ko yimɓe jewtata ko ha waɗa nafoore. alhamdulillah hanki wonɗo kalɗen hen wonde gorko mo rokkata joom suudu mum haalis ko criminel. ɗum moƴƴani. aɗa rokka jananɓe a rokkata joom suudu ma, aɗa rokka jananɓe aɗa waɗana jananɓe, aɗa sodana crédit jananɓe a sodanta joom suudu maɗa. o ko criminel. o ko criminel o mo gondata yummu sukama aɗa waɗana woɗɓe aɗa acci ɗum kañum a waɗanta ɗum ko dépasse tan faqat. moƴƴani. alhamdulillah hanki ɗum memmi gorko goto mo ganduɗa kanko o anda rokkude joom suudu mo haalis. ɗum memimo nde debbo heeɗi lefugol ha gay neldimo o heeɗi ha gasi o waɗi haalande faade am. ñande hen hanki o tan o itti hunde o neldi debbo o caggal hande noon so Allah jaaɓi junggam ngo sojjata e maɗa. ay ko neldi debbo ko debbo kadi itti hen seeɗa kadi neldimi minne kadi kemmi hen ay mi heeɓi hen minnene. ɗum noon dokken suddi men haalisaji haade woɗɓe rokkudeɓe dokkenɓe saabu aɓe cohli gueɗe kewɗe ɓalli mabɓe, aɓe cohli gueɗe kewɗe nder cuuɗidi mabɓe, aɓe cohla gueɗe kewɗe e mabɓe. dokkenɓe ɗo joguiɗe doole men ɗo kaaɗi so buɗɗiɗi joguiɗa itte mbuɗi dokka jomum. wona so but sappo tan ittu bubu 5 walla but 3 dokka jomum ko yeeru ko exemple. ɗum waɗi koña jomum e ñagoyade banggue goɗɗo saabu neɗɗo so harani alaa sago o hartoyo. neɗɗo so harani o hartoyto. wona so yonaka o ƴeewoyta koɗo yona. ɗum noon ƴeew yonedemo, ƴeew kene yonamo koñamo e yaade banggue goɗɗo. saabu so goɗɗo watti waɗande joom suudu ma tan joni joni wo jaɓana on ko jaɓantama ko. ɗum woni yani o. on jarama yo Allah yo moƴƴere. alhamdulillah hanki en keeɓi ɓatakuji kewɗi giwɗi yogay nokkuji kala ko yettude Allah wonko fewniti. ɗum ne kadi mboɗo yettirdum Allah subhanahu wa taala tawno mboɗo heewide kala saha neɗɗo pop yo tan ɗo rewiri Allah. ko mbatten ɗo henna ko wona bes wona haydara ko yidde dañde corduguel ɗo rewiri Allah. ɗo rewiri Allah holɗum haalande yimɓeɓe kadi mbawa naftorade nanɓe ɓe nani yiruɓe goɗɗum ɓe jiiri goɗɗum ɗum ala ko mbawɗen hen.
ko non tan aduna way nelaɗo sallam nde ari nde haali woni yirɓe goɗɗum ha dokkimo hen parlemuji mawɗi ha o yalti makka o fayi madina ha karili mbaɗi hen foof waɗi hen ha Allah rokkimo pol goni tan aduna o a wawa halkene wele yimɓe foof jamais a wawa on Allah tagani on wawon ɓeɗo hen nan tan jaɓa jirani ɓe nana jirani aduna o yahane lombodiri noon ha ɗo haaɗi foof Allah rokkuma wune walla woda no dañiri walla woda no wayi alhamdulillah ko yettude Allah ɗum noon musidɓe tedduɓe garaten koye kumpital men e ɗemgal pular saabu mbiɗen humpitade ɓuuri humpede woto goɗɗe joni joni inchallah. gonkay mini hande keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede wela ko gonga ceer jayne nde ne laaɓi ande woɗɗoya ande sora e kala bangeji nde tawno ko kumpital moni kala kañum jeeyi moni kala yo nanggu hen ha tiiɗa waɗa ko kañum jeeyi anda ndeɗo henna jayde no nde ardini ene hawni no nde waɗirte ni ene hawni no nde yarata ni ene hawni nanguɗo hen ko Allah nangi hen mo nanggani hen kadi ko Allah nangi hen ko Allah ɗowi jayde nde hande wayno nde wayni kono kadi alhamdulillah ko yettude Allah ɓeyde doole mon e hakkillaji mon e jayde mon ɓeyde haqqillaji mon e doole mon e jayde mon ɓeyde haqqillaji mon e jayde mon kono kadi eɗen jetta ɓen waɗoɓe publicité je jayde nde nde tawna ɓe gustana amin crédit gustana amin no feewi komin joomen galleji no monni kono min pawaki e jayde nde min guurani e mayre de ala ɗum ɗo ko yarlitade e hewrude Allah e wallude yimɓeɓe no gurdoton ni ko noon min guura no dawirton oɗon golla ni ko noon min dawirta min golla so min garti min ballodira e moon beele mbawon humpitade alhamdulillah ko yettude Allah ɗum ne kadi ko yettude Allah woni yimɓe ɗe gooti ko ma kalde nde ɓe nana woni yimɓe noon hayso haalaka ne paama ɗum ɗo henno ko wallude en ko yettude Allah kumpital mene ɗemgal pular to leydi Sénégal bato jagorɗe hanki o won ko ɗamineno ma yaltu hen kono noon ɗum yaltani hen ɗamineno ko wonande kayya wonande leydi Sénégal seppoji baɗoji e kala saha ha tenti noon ɗiɗo mayɗeli jaltuɗi hen ne ɗamineno bato jagorɗe hanki ma mawɗe ndu artu hen haala ko ene foto wawde kay deññude ɓerɗe yimɓeɓe kono elle ma wi bato jagorɗo ala kala ko memi hen haydara kanko maw leydi Sénégal o wo duwanima ɓen isa iyankoɓe natɓe e korka mumen korka mabɓe ko hanki fuɗɗi ɗo e balɗe 40 kono kadi kanko maw leydi Sénégal o hokkiri wonande weltare makko kono ne kadi duwa wonande ɓeɗo henna laayenen yuɓɓinnoɓe ñalɗi diine ɗum ko ñande aset e alet jewtuɗo ɗo henna o horejo leydi Sénégal lomtini jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal woni Ismaïla Machar Fall ɗum noon ko tawtorede jonde wattore 37 ɗum ko toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie oɗo saaha mo gonɗen fuɗɗima uddide demuɗum ha yaaji wonande ɓen aroɓe lamɓe Afrique naɓe kame ardiɓe gouvernement ji Afrique e gardogola wonande Moussa Faki Mahamada maɓe kuccitto noon toɓɓe kewɗe ko wayno kuddataji e ko wayno kadi gueɗe kewɗe e caɗele duumiɗe Afrique ha tenti noon caɗele hakkude Israël kame Gaza jagorɗo jangde leydi Sénégal Cheikh Oumar Anne hanki waɗi haalande muɗum wo guijima guijande mawde no fewi ko fate banggue enseignant ji leydi ndi hande kay ɓurɓe darade eɗi hen seppoji baɗoji gam hollirde kay koko kerƴinta jangde leydi ndi so tawi kay sumgoji ɗi mbaɗaka ɗo foti wonde ɗo kanko noon jagorɗo wo guijimaɓe no fewi kala kay baɗɗo hen ko ene bonna jangde nde walla ni ko ene tardina jangde nde yo joom andu kam ko satti koko fawete e dow muɗum to leydi Mauritanie sifande nandirala hakkude laamu leydi Mauritanie kame Émirats Arabes Unis nden sifande ko hakkude ɗen jagoɗe tambiɗe ndenka e kisal to banggue numérique kame cate kewɗe wawde heblude ɗin étudiaji ha mbawa hufde ɗen gueɗe nden sifande waɗi ko toon to Dubaï
battu jagorde hanki wonande jagordo jogiiɗo konngol gouvernement mo leydi Mauritanie wa arti e duñande walla puusande nde armée leydi Mauritanie puusi on unité armée nannoɗo e nder leydi Mauritanie kono noon e nder communiqué hecci hanki o wonande armée leydi ndi taw ko communiqué dabɓo no feewi ñande 13 ndiɗo hen lewru ɓe kolliti ɓe puusi unité joguitiɓe armée ji nannoɓe nder leydi Mauritanie haɓe taccini ɗumen keerol o to henna banggue ko wona ɗum ko noon kanko jagorɗo o holliti armée leydi Mauritanie oɗo saaha aɓe jogui sembe e pellital kala ko naati leydi ndi gam riwtude ɗum. jagorɗo diine mo leydi Mauritanie o holliti jagol hitande hikka nde toon to suudu Allah teddunɗo woni Makkatul Mukarrama hajjoyde hikka nde hijjore nde noon wonande kay ko leydi Mauritanie taƴana ko ujunnaje 350 kono kadi nduniyadu wonata ko ñande 29 lewru mai gartangal ngal wonoyta ko 22 lewru juin kono kadi teskama hikko biye o ɓeydima wo arti noon e laɓɓitinde ko jeeyi biye o ɓeydi kono wo holliti udditgol oɗon campagne latoto ko altina paaɗo. météo mo leydi Mauritanie holliti hande o manguleki ɓeydo e nder leydi ndi wonday hendu kono hendu wonata ko hendu saɓordu wonata hendu hewndu doole no feewi. to leydi Mali l'armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande taw koye fannu drone on drone ɓe beddi ɗum koto keeri tati ɗum noon ko wuuro wiyetengo Hurera e nde tawe e Ansego ɓe kolliti noon ɓe tetti toon armée ji kewɗi kono kadi ɓe jaltini hewɓe dinguiral walde tawetinoɓe toon ɓe. to Bankasa kene fota wonde janguji tati mbaɗi toon guure tati dañi ko duppa hen waɗi mayɓe e gañiɓe ɓe ganduɗa limore mum holliraka wuuro wiyetengo dena wuuro wiyetengo Densago kame kumundu mi wonde dugura ɗiɗo henna guure goni jenaɗe hewɓe gañiɓe noon nawama to hôpital Simon Dolo tawete toon to mofti waɗi hen noon mayɓe galleji kewɗi dañi duppede hen. to leydi Guinée Conakry ko luural manggal no feewi ha lamɗo leydi ndi nodda e ngal ɗon luural ɗum ko hanki ngal luural waɗi ko hakkude hooreji jagorɗo gendi leydi ndi woni Bernangumu kamne wonde jagorɗo joguiɗo ñawoji leydi Charles ɗum ko caggal kanko hoore jagorɗo leydi ndi o noddi jagorɗo ñawoji leydi ndi nde ittata kuulal kala mon yaltal leydi ndi ma ɗereji mum ƴeewe kala ɗo faye to banggue mission ma loske waɗe oddita o holliti ɗum yo itte woni officier ji kono noon on jagorɗo nanirani ɗum jaam ko holliti loi ko loi ala kala guittowo ɗuma so wona kay yimɓe kala jooɗo on loi itte ngal luural noon ari hakkude mabɓe haaɓe kaldi hen konnguɗi mettuɗi no feewi ha hooreji ɗe ndi nodda yo ar notto hen ene teska noon bato jagorɗo ene gasa ma dañ ko haala hen ko yoni. to leydi Burkina Faso holliti armée leydi ndi ɓe mbaɗi jangu mabɓe kono noon ko ɓen few jannoɓe jangu to nokku biyeteɗo naare noon tawete koye nder diwana mo mbiyata digga ene tawe nder lawol numéro 3 ɓe jinno wadde ko jangu mabɓe hawre noon e ballal ñukintoɓe armée leydi ndi ɓe mbawi tinde ɗum ɓe kutori noon sembe no feewi ɓe mbawi kay darguidde ko heewi ɓe ketti toon motoje kewɗe ha ganduɗa woni hen kam kutori ko teppe mumen taw ko dogdu wirwira. hanki o Liban taw ko yaadiɓe Hezbollah kañumenne beddima rekketaji jonɗi no feewi rokketaji jonɗi no feewi faade Israël base koninkoɓe Israël mo woɗɗano keerola hakkude mabɓe Liban rokketaji jani toon koninke goto mo duuɓi 22 taw komo Israël najo wasi hen fittande mum waɗi hen noon gañiɓe yonɓe no feewi Amérique loni erima jaam woto kadi addude pelɓodiral to banggue yogay leyɗele ɗe ganduɗa hande o ene naati e ndeɗo henna haare bonde nde Israël ummini faade toon to Gaza hande o kay kul huli kala goni ko toon to Rafa ɗon ɗo hoore jagorɗo mo leydi Israël holliti udditi demal wonande kay yaltinde ɓen jamburen Rafa ko ɗon noon woni ɗo yiiɗi helde Rafa
ha o heɓa fandade nde yiɗi hebde nde wo holliti tan wo dartinta nde ɗo hen haare so wona o heɓa ko yiɗi hebde ko ɗon ɗo kaldigal jaam wonno e haalde toon to leydi Égypte hay so tawi woni ala kala ko heɓa e ngal ɗon kaldigal kono kadi hande o pittali kewɗi boni toon leydi France noon e rima Emmanuel Macron e rima walla Netanyahu yo yurnito ɗiɗo hen mayɗeli bonɗi ɗi o warata toon to hafa Gaza wo dartina yonti an kadi nde o dartinta ndeɗo hen fiyande États-Unis de Amérique nokku biyeteɗo Kansas City hanki o ko pello filli neɗɗo goto wasi hen fittanum no gase goo neɗɗo gañima hen kono ɗo saaha mo gonen lorsque yañgo udditama hen ɗum ko caggal wonde on ne mettini wonde ɓen supporteraji wonnoɓe e wullude ko ɗon woni ɗo fisiya ɗo waɗa météo mo leydi Mauritanie kami leydi Sénégal gala holliti hande o teska ma nguleki ɓeydo yoga e kala nokkuji ɗon ɗo korka ɓattiɗo noon e kala saaha nguleki nan fuɗɗo ñengtade yoga e nokkuji eɗe mbiya tan yo jomiraɗo won ballo musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni joni buuɗal yurmeende gonkay mini ayande a keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede buuɗal yurmeende aha buuɗal yurmeende so feri feeñi feen jeyi ɓattaake cellal ɓalli mo wima ya sellu wi amina ya rabbi ya rabbal bayt mo wima ñaw o huɗima ñaw ko hunde bonde ñawde ne hamni ñawde ne metti duumade musalla duumade rafi hunde musde sabu sa rafama ala pop ko welanma ko ɓurɗa yidde kala ko ɗum gadorɗa ancude yo Allah dandu men e rafi rafiji leptoji rafiji koynoji rafiji bonnoji rafiji ñoodobinoji yo Allah dandu men hen yo Allah ɓeydan men cellal e hattan jomum yahay haajuji mum yahay dewi mum Allah yahay jokkir mum enɗam wona e jaam jaam duuma e mum hande o noon en gare saaha mo ganduɗa cellal weeɓani kadi cellal weeɓata cellal weeɓani kadi weeɓanta en ɗum ko tugganma tan ɓiɗɗo gonɗo e nder reedu o ha ɗo jibina ha ɗo mawni ɗo cellal weeɓata Allah noon andi o Allah tagɗo men o mbawɗen hanko ñagademo yo suur men o ɓeydana men cellal nde pinɗa kala o rokkuma hattan e softede humtoyde haaju ma haɗo balɗe ma kaaɗi kala kadi o rokka moni kala mayde e suturu mum e ndimago mum taw lorani loraki ɓuri hamnade foof ko wondude e ñaw mo aɗa lora aɗa loro ñawa ha lora ha loroɗa wonduɓe maɓe ɓe loro ɓe tampa ɓe gondisa annene kadi goram tampa losa kaaɓa yo Allah dandu en ɗum yo Allah dandu en ɗum min somi yi tan neɗɗo maayi o rafaka mboɗo yeeɓa nde maayde tawno rafi wonɓe jiiɗen ene dafa e rafiji koko maayete tan kono ne muusi soko Allah kadi wonɗo rafi tolnoto e ma aɗa tampa tampere e nder ma ha tampa goram kono jurmoɗa kadi ɓen hettuɓe maɗa kadi wonɗo ñawɗo ñawata
rafi ɓe o fonno yiide ɓe o natta yiide ɓe walno foti yirude ɓe ni o natta yirude ɓe noon sabu so ɓe laaramo ɓe laaratamo ko gasɗo ɓe laaratamo ko maayiɗo ɓe jurmotomo ɓe maykino haɓe ɓuramo kanko ñawɗo wona yimɓe so ngari salminde ñawɗo ɓe garata ko ɓe maykini aɓe mbarkini aɓe kaala konnguli jurminiɗi aɓe kaala mayinoɓe aɓe kaala kay kaari mayi en ñawɗo yiɗa nande ɗe gueɗe ñawɗo yiɗi ko haalnede jalnika jalnika sa ari ƴetta daarol jalnigol kaari ɗo sellano ha saliti ɗo selloyi ha no waati tindol belgol nante goɗɗum e goɗɗum mi meeɗino rokkude men ɗo henna tindol gotol wonande yimɓe ɗiɗo tawodirnoɓe hôpital aɓe leeliɓe cellani aɓe Moussa no feewi aɓe leeliɓe cellani aɓe Moussa garɗo hande o wonmo tawiɗo nde Moussa ɓe leeli oye ronki ɗanade wone umde ene umane otta ene umane otta ene Moussa no feewi ene waya goɗɗo one Moussa kono mo yiɗi muññidde oye Moussa ɗo leeliɗo o wi eskey min de kam mi dañi sens huccidde nde ɗo fallantere nde mboɗo soyno wendu nana wendu ndu huɗo hiisel ko ene fuɗe saraji he ha yooɗi ndiwri ndi ñaaral pural ene tarti ɗum yimɓe nana leeli sukaɓe nana pija ene ndiwa ne naata e ndiyam ɗam diwe nana jaha ne naata e ndiyam ne jaltina liɗɗi mboɗo laara sukaɓe ne pijirta yimɓe ne lelori e koɗo huuɗo ɓene looto diwe ɗe ne ndiwa ene ɗaara weeyo ngo ne deeƴi mboɗo laara ɗum ene welimi ñuñannoɗo ne wayo haqqille makko iwe muusal he wonte ko haalata ko o jokki sifade wendu no wayni omo sifo ha Allah rokki ɗoygol musannoɗo ɗaani Allah rokki ɗoygol musanoɗo o ɗaani o ɗanori kisa jamma o fof nden wo finoyi nden o fini tan o wi gonnoɗo o to bangue o to woni ɓe mbi o maaye jammago e o yaltinama suudu o nawama morgue o suni hen o yi wadde guitte kam ɗo gommi ɗo nawi kam o to bangue contre Ɓataake he mi hettoɗo henno ɗo beele minne mi yiye wendu ndu yiyanno ndu ɓe mbi wendu o wi aha o wi saabu omo hetti ɗon sara suudu makko ɗo o to bangue ne waɗi wendu omo yiya sukaɓe sen looto yimɓeɓe ne caafal nangue foof omo yiya ɓe mbi gonno ɗo goho ko gumɗo ɗiɗi kadi ɗo hen ala fallantere o wi ha o wi aha tene ko tindannoma haala ko oya dañi hen aafiya ha ɗano rikisa musal mo yeehi tene oga beltinowo oyo ko gumɗo tene fallatera ɗon tene wiyata tene ko musaɗo kono weltini oga hen tene kanko o maayi oga hen no musal mo yeehi ɗo ko safara mawɗo woni ɗo ceer ko safara mawɗo woni ɗo saare ñawɗo to hôpital woto maykino an garɗo woto maykino wota tan nanga hoore est ce que aduna de koni aduna de koni hen tan aduna ne yurmini aduna ne hamni hande kay gor sella ala woto wimo noon an kala ko faati e banggue kene ñoodo bina neɗɗo woto haalamo ɗum haalan mo tan ka ene fiɗɗitamo
ka ene fiɗɗitamo haala muɗum. Neɗɗo gooto miɗi nadde kooma, ani neɗɗo so naati kooma woni o faɗɗima taw ko paɗɗugol luggilngol kala ko kalɗon omo nana. Woni noon ko dillata, o daalata, o muɓɓitta gite, ko deeƴƴo no maayiɗo ni walla no ɗaaniɗo ni, ko paɗɗiɗo ha nder. Kono noon sa ndaari machine ŋaji ɗi omo foofa nder, kono ko paɗɗiɗo ha nder. Enen ko ɓen kewɗen ubbude, ɓen kewɗen ubbude taw ɓe nguuri ɓe maayi nder gasɗe maɓɓe to. En gubbi heewɓe waaɓe noon. Ga noon so joomum barisama e machine ŋaji, adi e machine o no yarata ni omo foofa hande o gasi fof, hande o ñifi fof. So ñifi tan o gasi o maayi ha laaɓi. Kono enen eɗen gubba wuurɓe e sahaji. Omo leli omo wone kooma, joom suudu makko ari ɗon ne arde ɓiyiko, ene ardi e famille ji maɓɓe woɗɓe. Docteur on ɗon, docteur o noon ne haala wonde rafi makko kay kanko to woni ɗo ɓernde ko woɗɗoyde. Ene wawi noon so renaki ɗo e jamma o ñifat par ce que ɓernde febli ha ɓurti. Debbo woyi buji cattuɗi mabɓe ɓiyum. Debbo ari noon nangue gaɓuli makko tukke noppi makko, wimo sa anduno yidde nde jinmami nde, sa yeehi tan mi yahat, sa maayi tan mi maayat. Mi wawa wuur caggal maɗa. Mi yiɗe yidde ha ganduɗa kala nde jalda oɗo aduna andu ɓikkon min konɗo kam kon gonti goɗɗum. Nde o wi tan e noppi on tan mboɗo yinma tan fiɗendu makko worwordu ndu kanko paɗɗiɗo gonɗo e kooma o dilli ha kamɓe kala ɓe jii fiɗendu dilli. Ayi firti ko on flash mboɗo yinma o naate makko waɗi animé ɓandu ndu. Wayi tan kono fiiluji kuura en fiili on wonande réparateur ene mbiyata horloger. Sene men mbo matañ tan ɗo fawi hen saji fiilide waɗa cus lawol goto tan ñifa kadi, walla waɗa flash ñifa. Yidde nde tan no sokkore no furma ko ni memoyi ɓernde nde maasi ɓernde masori ɗayi hoore ndi fof tan waɗi flash fiɗe ndu worwordu ndu tan koyngal ndu dilli, kam fof ɓe jii ndu dilli. Ɗum hawiɓe noon ko ngol konngol naate makko. E ballal Allah ɗum heewe nder makko, o welti nder fittandu to kan gonɗo e kooma ha ɗum artirimo. E nder balɗe haw ɗifti, haw wonti, haw wurti, haw arti galle maɓɓe. Wona haw maayi, wona ko haw wurti sabu ko paɗɗinoɗo. O maayano, lajal ngal gasano, kono e ballal ngol ɗo konngol belgol nande artirimo. Ɗum noon so tawi aɗa salmina ñawɗo walla aɗa salminiya maayiraɗo ko gotum, o ko maayiraɗo nana jooɗi, beele jaltinen mo e sunu mo woni o, jaltinen mo e miijo ngo o woni ngo, tindanen mo tindi aduna belɗi. Hakkille makko arta men. Neɗɗo kalɗo tolni beele jowtamo ko alay sago ƴeewa saaha mo tawɗamo, gaddanamo yeru goɗɗo dokka beele haqqillo ne wona hen, beele hakkillo ne hetta hen. Ayi mi meeɗi salminoyde neɗɗo goto o wona kattanɗo, nde tawno mo jogui sikkat e nder hoore he, joguimo ko poɗɗe, so yarani poɗɗe ɗe tan o weñoto, so yari poɗɗe ɗe o wawa wondude e yimɓe, so yarani poɗɗe ɗe tan o jiiɓo tan kadi ni o watta haalde janana, ɗeɓa waade no baɗo gueɗe ganel ni. Nde jaami salmindemo mboɗo andi ɗum e makko, kanko omo suuɗa ɗum yimɓeɓe, omo suuɗa ɗum yimɓeɓe. Saha o yara, saha o wasa yarde, saha leɗɗe ɗe poɗɗe ɗe gasa o wasa sodoyde, par ce que yiiɗa yimɓe tina ɗum e makko ko jontaɗo.
nde tinmi ɗum haalni ɗum ko goto e koreji makko nde jahanmi toon mbo jogui poɗɗe hoore musore mbanmi e poosam ɗum ko min wadda ɗum min kaloɗo o nde garmi ha jettimimo min jooɗi amin jewta ha hunde juuti mbimi yiɓe gandam ndiyam jaltimi poɗɗon kon mbanmi poɗɗele newram tan meɓɓimi tan jarmi wijam angel poɗɗel woni ndi min de mi anda fof boni koni min somi yarani poɗɗe tan mi weñoto min to jiiɗami ɗo somi yarani poɗɗe tan mi weñoto wallahi ni mbimomi somi yarani poɗɗe min hay goto ha wurdi am gonami ko neɗɗo goɗɗo mi ha guesa mi haala janana mi naata ga mi faya ga o wi ha ijam aɗa yara poɗɗe mbimo aɗa yara o yimɓe ne gandi mimi won andu wonɓe ganda mi ma jala hen ko cellalam tan woƴimi mi yarat min mi wondaka ni ɗo jami fof fewi poosam so yangue garmi yo so oto jolmi yo kala tan nde waktu yarde nde yonti mi yarat o wi aha kay min nene de kam soko Allah moɗa hen mboɗo jogui ko noon hewɓe ganda yomi yi o addoyi poɗɗe ɗe mimi ayi ɗe sa yiiɗi sellude ɗe a yarat ɗe sa yiiɗi haalde yimɓe nana aɗa yaada yimɓe ne jima aɗa yiyaɓe ɓe mbasa nanguirdema ka kangaɗo walla goɗɗum yar poɗɗon ma koy so gasi coɗoya walla so fanima gasi coɗoya ɗum woni gonga watti meɓɓade alhamdulillah hande sa yimo a wawa jofade makko haydara ayi yettude Allah neɗɗo foof neɗɗo nanɗo jogui jabet a ari salmindemo andi noon hoɗuma jogui jabet mbete wiide mbaɗa jogui jabet ne hokkuma jabet min kay mo gondumi o a wondani hono mum kono min mi lelotako min mi dogat mi yahat mi yarat atay mo ala sugara mi yarat kosam ɗo ala sugara min ko ni kolla jomum min no mbaɗani min ɓuurma ñawde kono mboɗo mi dari ndeke noon o ɓayden dari fan minne mi daro woni hen ko kulol nanggata ɗumen walla cuuɗo ha goɗɗum natta hen neɗɗo foof hokku ɗum force hokku ɗum sembe wiyama kaari wondi koye sida walla wondi koye cancer walla wondi koye diabete walla wondi koye fistule wonande rewɓe hewɓe dañuɗo e jibinirgol woni daña sekande nder wuddere nder taw ganduɗa kala saaha ɗo taare walla ko yarde wuuro ko ne rentita ɗon an jomumen ɗum sorɓat ha ɓurta joomum ñalla wadde cuuruyuji ñalla fawodirde guute ñalla wadde latiji wona ɗum woni solution o tan ko joomum rokkede sembe e force ɗum koko sellata won wiyanoɓe cellata celli alhamdulillah farmata ba ka seede sohna Falimata Ba ka seede rowane e ballal maɗa alhamdulillah mbaɗiɗo erago wonande ɓen safroɓe iwnoɓe to Europe arnoɓe to kiifa ko yettude Allah won rewɓe yanoɓe ha mbiya cellata celli hen alhamdulillah natti sorɓude natti hamnade natti wadde cuuruji natti wadde goɗɗum ko yettude Allah a dañi hen baraji mi dañi hen baraji rafi ko neɗɗo foof yo rokke sembe wawde habtade rafi mum won selilaji ɗi Allah waɗe nder neɗɗo so ɗi mbarama tan ɗi mayat kono so ɗi dokkama doole tan ɗi kaptoto way kono neɗɗo kulɗo reedu ni ay kulɗo reedu so yiiɗo hen na hunde tan o dogat kono so yimo omo susnoro joom suudu makko nan dari walla mo yiɗi nan dari walla mo hersata nan dari wattami to ñande wawa fiidemo ko ñande hen o wawtotoma ñande mbiɗaɗo girbo kulɗo reedu e yeeso yimɓeɓe o fasni walla ɓe o hersata walla ɓe o yiɗi ñande o fiyata kam kulɗo reedu wattami hoore maɗa heewi sukaɓe riddetenoɓe e dingiral walla e wuuro kono waɗa saaha goto aɓe gonda e neɗɗo maɓe kersata ɓe dartuma ñande ɓe mbawtuma ɓe piima ñande ha mbattat dogde ñawɗo ni ko ni wayi ñawɗo e nder mum ne jogui kulol rafi sa huuli ɗum tan ɓeydata ko sokkade kono sa suusi tan a dartima won selilaji ɗi Allah waɗe ma ɗi dartoto so ɗi dartima noon ɗi joggo nergie mawɗo
ɗi mbatta masde rafi o ɗi mbatta mas ɗi mbatta habde rafi o ronka dañde demal ronka dañde jonde ronka dañde no diñori e nder neɗɗo ne hawni ko Allah tagi neɗɗo de wona neɗɗo tagi neɗɗo ko Allah tagi neɗɗo Allah tagɗo neɗɗo o omo jogii kanko Allah inde makko wonde e nder neɗɗo ene habto kala rafi garɗo so tawi a gonɗini so tawi a jaɓi an wonde neɗɗo woto wat découragé Allah yiɗa neɗɗo baɗɗo découragé Allah yiɗa on neɗɗo sa jaɓi an sa jaɓi wonde neɗɗo mo Allah yiɗa neɗɗo peptotoɗo yurmede mum ko inde Allah la taqnadu min rahmatillah oɗo henna yurmede Allah nde ko inde Allah woni ɗo nde wonata koye neɗɗo o sa fittaki nde yurmede ko nde yurmede haɓoto kala ko wona yurmede nder maɗa kala ko wona yurmede nder ma ko nde ɗo yurmede ko ɗum tan ɗum woni cellule Allah gonɗo nder ma ko Allah tagma wona neɗɗo wona seyɗade tagma wona jinne tagma ko Allah tagma Allah tagɗomo fof kanko naate nder ma ko kanko fofata e nder ma so natti fofde e ma tana mayat kanko nanata e ma so natti nande e ma tana mayat kanko haalata e ma so nangi ɗemgal ma ngal mayat kanko dillata e ma so natti dillude e ma gasi ko Allah dillata e neɗɗo kalde o natti dillude e ma a gasi ɓayde a wawa wadde kanko wi kanko ɓuuri ɓattade ma e daɗol dande ma kanko woni e ma kanko woni ƴiƴam ma kanko rullata e ma ko oɗo rahama noon woni dullo woni jaho e ma o sellil mo waɗi e ma ko o woni woto fifto yurmede Allah nde hay so tawi a lelima aɗa andi ɗo kay mata ka maaɗo woto fifto yurmede woto fifto sa fiftaki tan ɗum woni daña sembe daña doole yurmede nde heewa e ma nde habto kala ko wona yurmede e maɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe dokken koye men fartange wurde gurdam moƴƴam goppen murnale jokkodirde salminoyde ñawɗo e sifa mbaadi maykinade ñawɗo ñawe galle hay télé huɓɓetake kaarden tampiyani wor kuɓɓe télé wor kuɓɓe foyre wor kuɓɓe lampaji ndeƴen tan en duwanakimo jaam tinden jewten haqqille makko hettay men kono woto mbaɗen dille ɗe ene haljinamo gulali e luukali e musique ala kono eɗen mbawi wonde yimɓe laaɓtuɓe e galle eɗen jogui jewte baɗɗe saabu neɗɗo foof ko sellani ko fof ko joom galle ko nene galle ko baba galle walla ko nene galle omo yiɗi suka makko ne jooɗi ne jewta mo yiɗi ɗum omo yiɗi ɗum min meeɗi fawgude palamo ɓurmi yidde o nde gaddanamimo ñammi hen seeɗa gummimi jiimi ɓiyam biteɗo rugi o jiimi o ñaami ñande o ñaami ñamgol mboɗo yeeɓamo ƴewɗo ñamata beltimi e Allah soko min wano ni joni somin wonno guel ɗo joni mi ñamirno ñamirta ni ƴew nde o gayni omo doga omo diwoto omo denkogan ya guel famɗi omo diwa omo denko ɗum welimi belgol ha ɓurti jimmi waade kono wayni joni noon so diwi so ɓoyi minne mi ummo mi jooɗo minne mi yiiɗa diwde mi yiiɗa waade noon ay firti ko woto mbaren koye men woto maykino ɗen so eɗen calminiya ñawɗo wona tan eɗen mbaɗi gan murnale men tan no rewɓe mbaɗata ni kaarde sellan tan futur tan mbaɗe murnale tan naati yalta aduna nde ko ni goram hay goto en sellan joni nde ka konnguɗi jurminiɗi konnguɗi maykiniɗi yimɓe ɗasɗuɓe yimɓe tan maykiniɓe hay kaarde sellani kaarde mayina ɗiyana an ngol ko la ilaha illallah est ce que wona no watte sa jogui tindol ma sa ari tan tindan ñawɗo o tindol moƴƴol tindol ngol ne artiramo tindol paydingol o jooɗo rokkamo doole rokkamo sembe musidɓe tedduɓe ene jeeya e ko wallata men ko pikkiraji
moƴƴi ngoni ɗon. Sen jalti ndeɗon toɓɓere sabu toɓɓere rafine yaaji, jiɗɗen nadde seeɗa koye cigarette e xeesal. Cigarette e xeesal. Cigarette gando Allah moƴƴo waliyu kañum wiyanno cimmotoɗo kañum adi haalde hoore mum ko fewani. Sabu so nangi kuɗol cigarette ngol o ɓittingol o huɓɓi o fawe toni he o fooɗi o wiyata ko min, so hukkiti o fuuyi ay so fooɗi o ɓuujor o wiyata ko min, so hukkiti toni ɗi ndenno yo fuuyi min fuuyi ndaron tan wonande rewnoɓe kine ɓe so ɓe pooɗi ay ɓe deftini a kine to ɓe kukkitiya, so ɓe pooɗi ɓe min, so ɓe deftini a kine ɓe ngal min ngal fuuyi. Ni o ñallata wiide hoore makko. Gasi ɗo tan an timmotoɗo sa ƴeewi ɗo tan ma taw ɗum ɗo hen hebbinta reedu ma, wojjintama, martabintama, lernatama, yonnatama, safnatama, ɓaynatama, alɗintama, sabatakoma andede. Accu ɗum a luuɓat, hunduko ma luuɓat, juuɗe ma luuɓat, ñiiƴe ma puunat, ɗemngal ma tunwat, tede ngal luuɓat, te ɗo jiiɗa fo aɗa haakto, ɗo jiiɗa fo aɗa ɗojja. Accu aɗana ɗojja, aɗana haakto, gite ma nana gojji coy, ɗemngal ma fo nana tunwi, ñiiƴe ma fo nana tunwi, juuɗe ma nana ɓawli kuƴum, koyɗe ma nana ɓawli kuƴum, wutteji ma fo nana luuɓa simme. Accu ayi jimo arabo wi, jimo na sallam o wi, Muhammadul Busayri o wi fittandu way kono tigguyel ni, sa dumbiɗo yidde muynam tan ko ɗum jokkata ha wona bawiraɗo muynata, kono sa entima tan o entoto, kala ko enta entoto. Ay sa wowi accude sukara jara tan atay mo ala sukara ene metti, jara lowol mo ala sukara, jara sani mo ala sukara ne metti, kono ay sa wori noon yontere jonte ɗiɗi a wonta yiɗi yarde ko waɗi sukara, ko waɗi sukara wonta wele. Ay ko ala sukara ko no weldanima ni, so sa woosi hen ha woosi ko waɗi sukara ko noon nattirta weldema. Ay ñamde safne nde yimɓe ñamata e Sénégal waɗande jimbo en sirtoɗo ceer men ceer ya helli mi salminima dental diine baɗo golle mantiniɗe juɓɓuɗe jaaduɗe e jamanu yo Allah yoɓe moƴƴere. sa yeehi ko wayno Mauritanie ɓe gowani wadde woni jimboji woni safo, mbiyata ñamde ɓe welani, kamɓe soɓe gari ga mbi amni mba ñam ɗum safi ha ɓurti nif, kono kala mabɓe gowɗo ñamde wonde nde so ɓoyi wawtat. Cimmotoɗene ko noon, ko gowka tan, sa acci tan accati, sa nangi nanguma. Xeesal ne ko noon, sa sikki ko ɗum yonnanma, ɗum darjintuma, ɗum ɓaynanma, ɗum ƴellittuma, a juumi, a juumi, a juumi. Xeesal ɓaynata, xeesal yonnata, xeesal jalbinta, xeesal rokkatama heyba, rokkatama ɓayre, rokkatama dañal wop. ñawno nguruma, siccinma nguruma, waɗa ñorɓolli waɗa bacce, sa ñantima wutte joɗɗo, nanga wutte o cudda koyɗe ma, par ce que koyɗe ko pate ɓole, koyɗe ɗe ko nefni. jiya debbo joɗɗo, sa laari koyɗe ɗe jiya koyɗe nefni, ne waɗi gurdulle, juɗɗe ko gurdulle ɓaleje. So joɗima o nanga juɗɗe o nana nder wutte he, ko hoore nde tan yooɗi, ko heddi ko fof ne soofi, ko dande nde tan so huccite darogal o wiya omo yooɗi, kono so laari juuɗe makko nefa hoore makko, omo sicca, omo luuɓa, sabu produit mo waɗata e ɓandu makko.
omo sicca omo luuɓa sabu produit mo waɗata e ɓanndu makko sabu eɗen nganndi mbaɗa xeesal luuɓa xeesal ne sicci so warñi ɓuri bonde so warñi wuttima ko ɓorti neɗɗo goɗɗo wawa ɓornade ɗum ɗo hen sa andi ɗum watanade hen keremaji moƴƴini gooti jahata dermatologique anduɓe guri ne gooti ɓe cafranma guruma ha sella guruma neyɓa yooɗa feewa jiiɗomo fo welema alhamdulillah so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaaki jam yo jam Allah ñallane musiɓam tedduɓe